Kindiya, wiiren non fewndo ɗo hiɓe ka Ligue Nationale. Haray kadi hiɓe ardi juulirde Bambeto ka wiyetee ɗo Mosquée Turquie, ko kamɓe woni premier imam on ɗon. Hiɗen anndi non ɓee ɗo kadi ko jogiiɓe daande julnooɓe, ɓe sawto mum tigi tigi hayloto ka réseaux sociaux ɗo, e ka salatu tarawih, e ko yowndiri e mosquée Faysal. Si ɗum ɗon hewti ɓay ɓe anndi hiɓe mari daande, haray ɓe feƴƴinay ɓe, ɓe julna. Si woni ɗum ɗon feƴƴi ɓee ɗo kadi ko konti sortande université. Si ɗum feƴƴi ko photo Général Bafoué, ancien collaborateur professeur Alpha Condé. No jeyaa e golleeji bonɗi ko waɗano tan Alpha, oo ɗo hari himo yeeso, himo ɓaawo. E certain goɗɗo goo kadi hari no ka DPJ, nannditunooɗo e oya tournaynooɗo film wi'eteeɗo bandi chefjo wi'eteeɗo Yakuza. E commissaire Fabu. Ɗon anndi on kadi alaa ko geraali. Ɓee ɗoo non hiɗen anndi ko ɓiɓɓe koniyaaɓe. Nafiyu hannde no jiiɓondiri hakkunde maɓɓe e Mamadi Doumbouya. Ɗen anndi oo ɗoo ko golla kon tan Alpha. Si ɗum feƴƴi ko ancien collaborateur UFDG on, kañum anndiraaɗo noddireede Honorable Ousmane Gawal Diallo. Si woni ɗum ɗon feƴƴi haray takko en ɗon ɗen en alaa détaillude moƴƴa ɗum ɗo koko waali ni ka une, à la une. Jama on haray hino faami fii muɗum. Si ɗum feƴƴi ko fédéral on Guinée Bissau, faala ɗen yiltude hakkil seeɗa e ko wonɗen kon nande source ji ka privé ley. En waawa confirmude dey, en alertay woni. Suwaaɓe faama, ma ɓadiiɓe ɓe ɓen faama. Haray wano ɓee ɗoo, no anndaa Guinée Bissau ko nokkuure nde ɓurɗen hoolorde, nokkuure nde kadi nde jogiɗen doole, nokkuure nde tawde ɗon hiɗe waawi ɓantude honndu yewten dow, en tanƴinaaki ɗon no jiiɓi sakko jiiɓitee. Ko ɗon e Sierra Leone haa Sénégal, ɗi pays ji ɗo tati si iwi Amérique, Angola, Europe e certain go'o. Haray ɗen hoolori Guinée Bissau moƴƴa e Sierra Leone e Sénégal ɗon e welaa jiiɓude yimɓe men ɓen hiɓe woni seere. Maa fii wo ɗon anndi ka ko laaɓi woni wo haray kadi ko tuuni no moggo ɗon. Mais Allah dandu en hooloraaɓe ɓen fow tuunude. Ok, Alhaji Ibrahima Ba, eɗen anndi kamɓe kadi, mi anndaa de ka banngal sariya diina si ɓe muuti, ko tajwiid on ɓe ɓuri foorude e mum. Ko ɗum ɓe wakkili, ɓe heɓi, wi'uɗen mawɓe maɓɓe ɓen ne'iri ɓe janngugol Qur'aana rewto hunjo. Ɓe janngi école français tigi tigi on. Selon vision on ko waawɗun en humpitagol ngol law, ɓee ɗoo ko yiɗunooɓe gollidugol e laamu. Parce que yo on anndu, kala neɗɗo nodditiiɗo ka sunna, wi'uɗo ko sunnayankoojo, yiɗuɗo ɓadondirgol e laamuuji tooñooji ɗin, feere alaa o ñaway. Parce que ko ka ñaw o décidi yawgol ukko. Karamokooɓe feƴƴuɓe ɓen fop ko saliiɓe collaboridugol e laamu bonngu. So on ƴetti ila imaamuuɓe feƴƴuɓe madhabuuji ɗin, ɓe jaɓaali gooto maɓɓe laamu bonngu tutta ɓe monta. Kala neɗɗo mo yi'uɗon no ukkondira e ɗii laamuuji, accita ko janngata, maa ko jannata, maa ko waajoto e noddugol da'awa, o wi'i ko laamu tooñoowu o jokkata, ko wallaahi, wallaahi, o perday teddungal makko ngal hakkunde jamaa on, o perda diina makko kan, o ayna reedu ndun e intérêt makko on. Si tawi ɓee ɗoo ɓe heɓii ella, hiɓe tawa, parce que ko ɗum ɓe pooɗani. Min non mi anndiraaɓe goo yahugol waɗa, mi anndiraaɓe noddugol yimɓe ɓen faade e diina ka, min mi anndiraaɓe ɗum. Haa hannde mi jentaaki muhaadara maɓɓe, haa hannde mi jentaaki ka ɓe noddi jamaa on ɗo e juulirde ɓe wi'i ɓe waɗde bayaana. Gasa si ɓe ardike haray ko ɓeru kutuba. Ɗum ɗon buy no waawi embere ɗum ɗon si addanaama janngan ɗum. Kono innugol hiɓe muuti e mustawaaji, min mi anndiraaɓe e ɗo ɗum ɗon. Ɓay naa mi fenu. Mi anndiraaɓe ɗum few. Mi anndiraaɓe kadi yahugol mi inni, inna no nodda e ndi leydi waɗugol muhaadara. Hay Lagine ɗon. Haa hannde mi hawrondiraali ka ɓe waɗi yewtere l'islam. Audio, vidéo e ko yowndiri e mum. Mi yi'ii non ka réseaux sociaux ɗo certains hari ɓe, mi anndaa si ko kumpital e si ko honto e télé ma radio. Hiɓe noddita, hiɓe yewta fii ko yowndiri e ɗi fannuuji janngin Qur'an, immorde ka tajwid, selon e ko honno ɗum woniri. Ɗum ɗon mi yiirii ɓe ɗum ɗon, kono ko feƴƴi ɗon mi yiiraali ɓe. Ko min ka mi yii ɓe ɗo, normalement, min na ɗon ɓe wallitaaki woɓɓe ley fii duɗe jannugol tajwid ma ɗuma. Ɗum ɗon ɓe wallitike. Ma tafsirul Qur'an ma ɗum jannugol ɓe sariya ɗum ɗo e ɗum ɗo, min mi anndiraaɓe ɗum ɗon. Ko mi nani kon, ko mi nani kon e banngal maɓɓe kamɓe, ko tajwid woni ko ɓe jannata. E toujours si tawi woni kadi hiɓe mari daande ka janngi, ko ɗon haaɗi. Haray non ɓee ɗo, fii ta jama on konfonduɓe e yimɓe sunna ɓen, nootorɓe sunna, jogiiɓe sunna mo akkada ɓen tigi. Parce que ɗon anndi buy nodditorɓe ka sunna hara ɓe jogaaki sunna haqiqatan. Ɓay ko ka goonga. Ɓe senndindiraa rawni ɓawli. Woɓɓe goo no ton hara ko jogiiɓe mustawaaji karamokooɓe hiɓe reeni. Hiɓe wondi e tampere maɓɓe nden, e ɓilla maɓɓe on, e heege maɓɓe ngen. Kono ɓe yi'etaake ka woni woo, ɓe noototaako ka woni woo. Hiɓe waawi hoore maɓɓe muññii ɗon fanki. On anndi no woodunoo karamokooɓe doolaaɓe, piyanooɓe haa woɓɓe ɓooƴe mum boni ka reedu, so fii kolaborugol e laamu bonngu ɓe salii. Awa kala neɗɗo mo yi'uɗon e ɗum ɗo, na yimɓe ɓen waɗi mo dey, ko kanko waɗi hoore makko. Parce que ɓee ɗo, min ko honto mi luutunoo ɓe, ça a pris de temps un peu. Ka ɓe ƴettunoo ɗo Bafoye, gaño leñol maɓɓe, warunooɗo ɓiɓɓe siɓɓe maɓɓe, ɓe ƴetti mo, ɓe taƴani mo biye, ɓe yaadi e makko Arab Saoudite waɗugol umura. Ɓe ƴetti mo kadi, ɓe addi mo haa ka mawɓe Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen fottata ɗon fof, ɓe tiirodi e makko fotooji ɗon. Menen, min faalno yaltude ɗum, min wowla ko min wowli o. Ɓay min yi'uno Bafoye hay moggo docteur. Haa yimɓe ɓe yalti wi wonde manna docteur Mouhamadou Wuri Bari, goɗɗo wata arde e maɓɓe, wi'a tiiroda e maɓɓe foto, ɓa ɓe jaɓay foto kamɓe, ɓe inna oti potto ka ɓe fewndi ɗo karamokoojo diina, e nokku kadi ka ɓe woni ɗon Arab Saoudite, tawata ko moƴƴere ɓe hiɓe yahi ɓeydagol, ɓe jaɓata goɗɗo ara e maɓɓe ɓe duña mo. Haray ko maa ɓe jaɓa, hay si ɓe yiɗa. Kono sabu on ko Alaji Ibrahima ɓe, ko kamɓe no mi humpitorno, wo kamɓe e Bafoye ko ɓe njaati. Ko Bafoye golli leñol maɓɓe ngon kon fof, ko Bafoye waɗi kon e leydi fof. Bafoye ko njaatigi Alaji Ibrahima ka Ligue ma ɗum mosquée Turki Bambeto ɗa. Kala ko ɓe waɗi hannde, ko ko ɓe remunooɓe woni soñude fewndo ɗo. Kala neɗɗo wi'uɗo o yaaday e ɓe yimɓe ɓen huli ɓen, tawi ko a neɗɗo responsable, haray ko an waɗi. Hiɗe wasiyo non karamokooɓe nodditiiɓe sunna ɓen, nootitorɓe e oɗo da'awa, yo ɓe reeno. Si ɓe waawii gollidude e siga ɗi laamuuji, wallahi ɓe perday jamaa on ɓaawo maɓɓe. No jeyaa e ko yiltitirta kadi sunna mo ɓe jokki on e ko ɓe woni noddande kon. No anndaa e nder noddooɓe ɓen, hino woodi nunɗuɓe, feewuɓe ɓe haajaaka. Hino woodi kadi noddooɓe miilaaɓe, faalaaɓe, ka mbuuɗi rewi woo ɓe reway. Ɓen ɗon kadi hino ton. No woodi woɓɓe goo kadi tawa sunna on ko bayna bayna. Ko kala ko yaadi e faale maɓɓe on ɓe pratikay ka sunna. Kala ko tawi yaada e faale maɓɓe on, ɗum ɗon ɓe gollitirta. Ɗen anndi ɓen kadi ɓe wooda. Ɗum ɗon, mi daro ɗon fii nden toɓɓere ɗon, miɗo alerta yimɓe sunna, anndaaɓe ɓen, hooloraaɓe ɓen, tawɓe ko sunna ɓe woni gollande, yo ɓe reeno. Si ɓe reenaaki, da'awa maɓɓe on accay marsude. Parce que kala hengiraaɗo no ɓe mawɓe ɗo hengiraani, vraiment haray ɓe bonni carrière ma on e ngurdam maɗa. Amara ko wowla jente. Si tawi no hara ɓe ko noddaynooɓe ni e banngal diina, ma hiɓe yewtude yewtereji l'islam, hiɗon anndi ko ɓe salinooɗo e ɗuma, hiɗon anndi e tawi tanka ɗuma ɗo, mi annda si ko ka suumaye arno e ɗuma ɗo ɗen, kamɓe ɓe yalti ɓe wi lewru ndu yi'aaka, tawi le fof hoori, jama on hoori. Anndi ko ɓe wanno ɗum kadi ɗon anndi, jama on le wi'uno ko arnoɓe ɗon, kalifiiɓe ɗon, neeɓi ka ɓe feggigoy. Arɗon kalifiiɓe wonde manna, a ko karamokooɓe diina, hiɓe renseigné, Oustaz Taibou en fof rectifiuno ɗum, docteur en rectifie, mi jentino Oustaz Alassane Sow en fof kooloma, Cheikh Ahmad Saïdou en, haa ɓe inni wonde manna ɓee ɗo ɓe alaa ella ka banngal sariya diina, si tawi ari woniri non, yawten nden toɓɓere ɗon. Kono si a halfinaama huunde, wota ndaaru ɓe wonduɗaa ɓen ko faalaa kon tun, surtout ka banngal diina, acca réalité on waɗa ɓe wonduɗaa ɓen ko faalaa kon. Ɗum ɗon feeñii ɗo, wonde manna ɓe feggino e nden feggande ɗon, ɓe feggi ɗo, keɗo feggande, si ɓe ari ɓe yani ka ɓe yani ɗo. hedditiiɓe nodditorɓe sunna ɓe, yo ɓe ñawndo e ɓe. Si naa ɗum, min waawaa accude. Buy arii ka privé an ɗo, wi'i ɓe nanaali lan wowla fii ɗum ɗo, wo fii honɗum? Wo si tawi yani baŋŋeeji goo, je parle. Après ici, pourquoi je parle pas? Non. Ko wowletee ko yoni. Ko ɗum ɗo hollata. Onon nodditorɓe ka sunna, hiɗon hoolaa, hiɗon teddinaa, jamaa on no yiɗi on, no anndiri on goonga. Si on feggike, ɓe jippinay on e ka ɓuri joltude, ɓe wowlay on, parce que on nanii on ɗo arde du'a ɗo, mi anndaa président république, en nanno, en nanii mawɗo no, Allahumma barik, mi anndaa honɗum Mamadi Doumbouya e gouvernement mum. E yii ka jamaa on hengi ɓen ɗon ɗon kadi. Ko ɓe woni sunna mono mana on. On faami? Suɓataako waɗa, suɓataako gera. Bew. On faami? Ɓen, siga ɓen. Wallahi neɗɗo sa hooloraama, konnguɗi maa ɗin kelɗi ɗi selli. Sa wattanaali hakkille, ñande jiiɓiɗaa jiiɓoto ɓuri ko jiiɓi fow. Parce que ko maa yewten on kaa ɗon fii no jamaa on faamira, on siijere no moƴƴa. Ko njaatigiiɓe Général Bafoy. Ko kamɓe kan naɓorno Bafoy Saudi. Ko kamɓe wi'uno yo lewru ndu yi'aaka, woɓɓe hoori, fayda majorité leydi ndin hoori. Tawi le, juuli doya kadi. Tawi toujours goɗɗum no ɗon kono, toujours c'est bon, ɗum ɗon feƴƴi. Ɓe ɗum ɗon kadi, yiltoyi kadi ɓe ari ɓe honno ko ɓe watti ɗum ɗo. Ɓe fuɗɗuno yewtude seeɗa seeɗa ko doy ɓe ƴawiri haa ɓe sikki si ɓe waɗi ɗum ɗo, y a aucun problème. Kamɓe goo no gasa ni ɓe ƴetta ɗum ko problème. Ni, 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 sa tawi ɓe ka ɓe jooɗi no ɓe innay kamɓe no. Ɓe considira. Kono wallahi, sa teddinaali ko yimɓe ɓen teddini kon, a teddata. A anndi ɗum no hara ɓee ɗo hannde ko noddaynooɓe, ma waɗaynooɓe muhadaraaji, ma jogiiɓe duɗe, moolanaaɗe ka ɗumanno, ɓe yi'ayno ella moolnaaɗo. Kono ɓe yiiray piiji ɗin seeɗa seeɗa, e huwwondira ɗen. Parce que min e karamokooɓe buy men humpondiri ka privé, ɓe holli ɗum ɗo ko ella moolnaaɗo ko ɓe waɗi ko, ɓay ko ka goonga. Wallahi wa bi rabbil Kaaba, annduɓe ɓe kadi. Ka privéji min humpondiri e buy, wi'uɓe ɗum ɗo ko ella. Ɓe yani ɗo ella moolnaaɗo, oɗo lokke mo ɓe waɗi ɗo. E hoore ɗum wonaa kamɓe tun woni ka ligue. Ardiiɗo ɓe on no ton hooreejo on ɗon, kono ɓaa kamɓe wonaa utiliseede. Kamɓe ɓe waawno wi'ude, vraiment yo ɓe acce ɓe jogii, ɓe hersay waɗugol ɗum ɗon. Hay ɓe, mberu ko ɓe ardii kon tun yoni duuɓi ɓe ardii ka ligue ɗon. No anndaa ko woni kon nder ton. Ɓay ɓe yi'ii hannde wonaa ɓe koɗo nder ton. Si tawi ɗum ɗon ittay ɓe itta ɓe. Si tawi ɓe tabita, ɓe tabita e hoore goonga. Kono ɗum ɗo ko jiiɓaare. Ko hay karamokooɓe majorité maɓɓe weltanaaki ɓe hoore ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, en humpitike Guinée Bissau ɗo, Ousmane Gawalle no faalaa yahude ton. En alerti fédéral on, hiɗen anndi. Fédéral on ɗo min mi anndaa. Ko ɓurɓe ɓen anndude anndi, kono miɗo yahayno Guinée Bissau lan. Anndi tun yimɓe wakkiliiɓe no Guinée Bissau ɓe mi accuno déterminiiɓe. Ɓe jaɓataa fenaande e mono mana, yanngotooɓe heɓa ko ñaama. Ɓe haajaaka e ko ɓe yeenetee fii ɗuma. Miɗo anndi kombaaji ɗi ɓe wannoo ɗon contre on neɗɗo nodditinooɗo ɗon consul. Faalanooɗo jiiɓude jama on ɗon jiiɓindira. Miɗo anndi combat wannoo ɗon ko ɓay tun. Goonga ɓeya, ko wari kon no ñoƴƴi, bone on ko ka leydi men woniri. Ɓe jaɓataa fenaande. En torii ɓe, hiɗen jeeji ɓe. Wota ɓe hersin en toyye. Fédéral on, si ɓe wattanaali hakkille, si ɓe wernoyi ɓen ɗon ɗon, ɓe yi'aama hakkundeeji maɓɓe, ma certains responsables ɓe yi'aama ton, ɓe daraaki fii ɗin kaaji ɗon. Ɓe yiira e hoore maɓɓe no ɓe miijora. Ɗum mi alertii ɓe. En heɓii source on. Ko wowlaa kon non hoore fédération on Guinée Bissau, ma ɗum fédéral on. Allah faabo ɓe hara wonaa no woni. Hara wonaa kamɓe woni boussole, ko woni accueilde Ousmane Gawal, selon e certains wonɓe yahude ton. Si tawi ɓe wonii boussole ɗum ɗon, haa ɓe weeɓitike ɗum ɗon, ɓe wi'i ɓe ɗaynay jamaa on ley fii tambitagol ɗum ɗon, faamina yaari en ko yimɓe leydi men. Ko wallahi kala yi'aaɗo e ɗum ɗon, hara yo anndu o teddaa hakkunde jamaa makko on hannde kadi. En anndi non ka woodi o, ka woodi ɗen yimɓe goo no woodi mbatayɓe ardiiɗo, tawa ɓe fewjantaa mo ko moƴƴi. Ko intérêt maɓɓe ɓe ndaarata. Wattane hakkille. Onon ɓe ɓadotooɓe, ɓe yimɓe mokobaaɓe tedduɓe, yewteeɓe goonga, ɓe nana, ɓe jaɓa maa ɓe saloo. Fewndo non hulɓinike. Parce que ko anndiranooɓe ɓen goonga fewndo ɗo woni ɓurde yeebaade. Ko ɓe woni tawtude meere. Goɗɗo le ka tawi o teddaali, o wowltaako goɗɗo ƴettata. Sa yi jama on no jaɓanama a teddu. Ta liɓu ɗum non. Ñande liɓuɗa ɗum wo sikkuɗa ko an woni goɗɗo. Wona yimɓe ɓen. A futtay tawa jaka ko yimɓe ɓen woni goɗɗo, wona an tu. An kan non ko a jeeyaɗo e goɗɗo. Merci beaucoup. Ta yewtere nden ɓuru ni, no gasa hara faamike. Allah taw hara faamike. Ɓe Guinée Bissau ɓen alerte. Miɗen anndi guerrier ɓe no toon, mi jammitata innde mo. Kono ko men nani kon, wattane hakkille dey.